assalamu alaikum won bandiraɓe wonɓe funnague hirnague rewo e worgo on calminama moni fof to salminte welto weytoɗo ko ɗon wantoroɗo tawma salminma calminade tedduɗi gonduɗe e needi caggal yettude Allah noon e julde nelaɗo mum sallllahu alayhi wa sallam en jottimo ɗo kadi e yewtere mum mawde nde hono comédie show taw ko ɗo tan e nder Piindi TV comédie show noon hannde ne jogui koɗo boɗɗo fayida nde wonno comédie show mi haalni on ko émission mo ganduɗa joɗiniɗo tan ko moggiyankoɓe kala mbaɗowo théâtre pulaar tan oɗo émission ko émission ma muɗa jaɓɓima ɗo muɗa bismima ɗo hande noon muɗa addi ɗo mawnam sehilam gorko pullo baɗɗe fayida waɗi ko heewi e leñol pulaar waɗi ko heewi kadi e théâtre pulaar on wiyete ko Yahya Dia walla mi wima Yahya gentleman walla mi wima Yahya Siwis Yahya salmodire bandiraɓe muɗa andi ɓe jewnima no feewi ko adi foof Aissa baɗam walla Aissa miñam ko wiide alhamdoulillahi rabbil alamina joddada e ma ɗo e Piindi TV wiya moɗa salmina dendagal ɓi pullo to wawi wonde aduna he ha tengte jiɗɗo mogo pulaar jeeɓoɓo kala ko ganduɗa Piindi TV ne waɗa ɗum nawde pulaagu yeeso e weltinde pulaagu e salminde mawɗo galle o hono doom bayam mais kadi dañmi surprise mawɗo tawde ɗo henne ceernam kawam hono Abou Samba Diop ardi bonnani eyyi on ñagante Allah ko yo Allah wurnumo junno balɗe makko amin par ce que ko neɗɗo mo ganduɗa ene sa darnimo pulaagu hay sa yiyanimo sa nani inde makko tan aɗa welto e salmindema an nde wonno en ɓoydi ndeysan wona hande donc so tawi mi woni Fouta oɗo dumunno mi arti mbiɗa kam grand moɗo wanma invité Piindi TV e nder hitande hesere nde ɗo a haali nane konngol mbiɗa yen battuni duuɓi kewɗi kono nde hitande kam ko gurɗen e ko fate o ñabbule yallah hoten battu ɗum donc moɗo weltinima no fewi moɗo salmina kala jeeɓowo émission kala jeeɓowo ko Piindi TV watta ko moɗo ñaago Allah yo jaam Allah wona e ɓiɓɓe fulɓe nde wonno en ngala ko wona pulaagu ala ko wona enen donc Aissa Wane a weltanama bisimilla ma Yahya mawnam nde wonno oɗo plateau walla oɗo émission ko émission mo ganduɗa ko moggiyankoɓe jeeyi ɗum donc kala moggiyanke tan aɗa jaɓɓa ɗo aɗa bisma ɗo kadi ɗo ko galle ma kadi ko an jeeyi yewtere nde kadi muɗo wowni téléspectateur uji am ƴewde goƴa mabɓe e yidde mabɓe mi rewa hen par ce que somi waɗi émission mi liiri commentaire uji am ñande fof mboɗo nana eɓe namdo kam holto Yahya woni ko ɗum jarinimi hande ngam yiiladema mi adduma ɗo kuccita e ɓiɓɓe fulɓe ɓe par ce que honko mbaɗɗa e théâtre pulaar ha heewi gasata somi wi hande mboɗo haala to dewɗa ko golliɗa ko mbaɗɗa ko ɗo mbaleten en ƴettota tan jubbude hen seeɗa ko waɗi nafoore waɗi gartan bandiraɓe ɓe ganda mboɗo wiya Yahya Dia mboɗo yiɗi kalna bandiraɓe ɓe hol gonɗo Yahya Dia bon caggal yettude Allah e nelaɗo mum yettude jinnaɓe men ñaganade Allah nenam yo Allah junnu balɗe makko parce que c'est une femme que je respecte beaucoup et que j'aime beaucoup ma mère Yahya ko nalanke ko artiste je pense que moɗo fuɗɗi mogoyankagal e banggal julfuɓe en 88 donc natmi hen ɗo en 93 84 non en 97 Ouley Ba nanni kam addi kam penga e ɗum ɗo lewru ala fayore guila nden ha joni ko ɗum ɗo ko mogo pulaar mbaɗenmi wodi to heewi to ndewmi 97 eyyi garda e mogo pulaar Ouley Ba yallah yurmo yaafo harnamo aljanna kanko addimi to Tafandaw garmi e Tafandaw juutumi makko film uji pulaar mais yehi ha au moment donné là je dis pourquoi pas hande Yahya au lieu ko wona simple acteur pourquoi pas mi jangga meccal ngal mayen garɗon hoto heppu mayen garɗon inchallah Yahya Dia jouwanno ko théâtre jolfuɓe gonnoɗa koye troupe min Ibra italien Ibrahima Niang on a créé une troupe min guinniri ɗum troupe halat
halat ko don gadoriɗa kadi a meeɗi juudude kadi e darnaɓe ɓe Golbert Diagne comme figurant comme figurant film baɗɗo fayida mo ganduɗa minen fof emin teskino on film kadi ne jeeya kadi e film aji ɗi gaddiɗa wadde natɗa e Média Art 97 hol théâtre mo gaddiɗa wadde e théâtre Pulaar théâtre Pulaar théâtre Pulaar giɗimi wadde ko film biyeteɗo Gilli Ablaye Diallo to hangeteɗo kanko e Abdou Ba min wonna hen carno cafro Ablaye Diallo ko on giɗimi wadde e théâtre Pulaar après mbanmi mon premier scénario et mon premier rôle principal woni Ɓingu Baba min e Adama Diallo donc ainsi de suite hande limotako film ɗi limotako wala nden mbaɗɗon créé Timtimol nde ganuma ari nde minen fof min gari min jokki hen Timtimol min mbaɗi ɗum créé ko Thiès parce que min jano tournage j'avais des problèmes ɗum c'est inutile moɗo rewa hen wona tafandaw wi kam koten mbimami non en mbaɗat to en tournat ɗon ƴewmi Mami Sar ɗon ƴewmi Ibou Kane ɗon ƴewmi feccere e artiste aɓe Amadou Tidiane Ndiaye e kamɓe fof mbaɗmi ɓe contacté pourquoi que ɓe gara yimɓe ndenda ɗum ɗo mbaɗɗon ɗon cassette ramta ko desdal wala Samba Diom Diawdi d'accord nden Ablaye ko toon to Elage Ba wono rôle principal o après on sanga gartuɗon jouɗon ganuma ko ɗon garɗa gonɗa gonmi cukalel ɗon arokka kam mi rokka hen bandiraɓe seeɗa ndax on sanga komi cukalel mi rewonno e mabɓe muɗa yeeɓa ɓe joni noon o ƴeewi tan o wi Malal oɗo ne foti wawde wadde théâtre mi suusade yayen fiyat kam joni ɓe jaade yam kanko e Malal ndeysan ɓe jeehi ɓe maynoni kam nenam o woppi kam joumi théâtre woni premiére cassette am on cassette woni ganuma on cassette mbiyanmi jarowo no suuɗo so mandi lima on Aïcha on wona oɗo Aïcha on hande nde wonno nden Pulaar o laaɓani kadi ɓiɓɓe fulɓe ɓe jiiɗi kam jaggani kam ɓe jalanimi ɓe jaltinanimi e koye mabɓe ɓe jiiɗi kam vraiment mi dañino hen fansuji hewɓe nde mbaɗa kam encouragé muɗa andi kam ha joni Pulaar o laaɓani kono muɗa andi joni seɓori nde wonno ala ko jinmi so wona leñolam ala ko jinmi kadi so wona ɗemgalam Yahya Dia holto jeeyeɗa e guure men bon so tawi ko banggal Fouta en puɗɗito tan kono haalirte ni Yahya ko Juddu Jeeri par ce que jibina ko Bawol Diourbel mawnumi e guure tati Dakar Diourbel Kaffrine wurom Fouta e banggal bawam ko Guuri Koliyaɓe e banggal nenam ko Dolel fayi par ce que baba nenam hokkata Tidiane An limci ko cousin et cousine entre elle et Tidiane An mais Yahya kam bon nani kañum ko Juddu Jeeri mais alhamdulillah ne nani Pulaar ne yiɗi Pulaar ɗum ko jinnaɓe mbatta ɗum Yahya min jooɗima ɗo saaha goto min natti yidema e seeno Yahya jooɗi tan saaha goto majji so Yahya fini tan eggi fayi Mauritanie jooɗoyi toon eyyi muɗo namdoma holko jaggo holko taxma accude seeno par ce que muɗo wawi wiide somi teskima ko ma won duuɓi 5 walla duuɓi 6 a yiyaka e chaîne théâtral holko woni caɗele ma eyyi alhamdoulillahi rabbil alamina par ce que Yahya koko yeehi wi e nder hakkille mum wonta naftorede supposons e banggal technique il faut que yaha janggoya holno filmirte holno waɗirte réalisé comment on écrit un scénario bon il faut que yaha jangga meccal ngal donc Yahya janggi meccal ngal wawi noddi ɓiɓɓe fulɓe mbaɗmi la retour de Korka Diallo e nodduɗen hen erago comme quoi kan à partir de aujourd'hui enen fulɓe hay goto wonta naftorade en eɗen jogui gandal ngal eɗen jogui bawal ngal mais hay goto tawani en hen jaami Guinée mbaɗmi toon cassette goto mais c'est du comédie gartumi jaadumi Abou Djouba Bambako toon kadi mi waɗi toon jewte e nder tabital Pulako la gartumi mbimi pourquoi pas mi yaha par ce que on saaha ko min tan presque e haadigajo jaltintunoɗo cassette e Karim là je dis que somi woɗɗimi seeɗa les gens vont poser la question pourquoi cassette aji ɗi jaltani anani ɗon jaami Mauritanie créé ɗa toon groupe eyyi ne jaami Mauritanie noon avant mo ɗo de créé ko journal goto waɗi kam invité mbimi addimi ɗo
ko lawjude ɗemgal ngal hangal ɓeyde labtude nde wonno Mauritanie ɓe kalata ko pulaar labɗo cer eyyi donc eyyi rendude kadi e gandal ngal Allah waɗi kam e rendude ɓiɓe fulɓe donc Allah waɗi kadi mi woni toon mi waɗi toon créé fedde mi waɗi toon 5 films anani film uji ɗiɗon foof jalti sur le plan international oɗon saaha ko Kaya Diop waɗi ɗo film goto Ibou Kane Bana on film tawi kam Mourten Allah waɗi kadi gartumi no gartumi kadi mbadden film Kawisa mo Dieynaba Sow mbadden film les 3F est ce que tu as vu mais hatta ko ya sohle leñol ngol ala ɗum donc dernier film ma mo mbadda ko les 3F on yimɓe mbayri yiide ayawo ma e nder cassette vidéo après gartuɗa kadi jagguɗa lawol gongol paaɗa Fouta par ce que woni kadi a woppi kadi théâtre o ha joni ne jaami par ce que hankadi mi fuɗɗima ɓesnude sukaɓam puɗɗima mawnude joom suuda mi waasi ɗum hen à cause de théâtre aɗa andi ɓiyam maayi à cause de théâtre a fam debbo mais ɗum fof mi yiyani vraiment soutien là j'ai décidé d'arrêter maintenant je dis que bon il faut que mi ƴeewoya liggey mo ganduɗa ma wawi jogade ɓesgam c'est là que je commencé de travailler avec CSE jami Vélingara on a fait 3 ans là-bas avec CSE bon min gummiti toon min garti là moɗo yodde Jolfuɓe pour wuttitade aaro Birane to Mbour on a commencé ha Tafandaw ari tawi kam toon on a fait des films en français bon finalement directeur CSE nodditi kam Fouta Ciloñ Gollere la lelimi jammaji ɗiɗi mi ɗanaki mbimi noon Fouta ko jibinami e joni mi meeɗa wonde Fouta ko tourné tan na wonno kam jaaɗa koroyɗa Fouta merci koroyɗa gonɗa Agnam gonɗa toon Ciloñ Agnam Wuro Siré sa limi a juumat de ɓen Foutankoɓe tignata non te Foutankoɓe oto goto lim a rewi Fouta tan moɗo yetta dendagal ɓi Fouta ha tengte Agnam te encore ha tengte Kawel Dialluɓe nde wonno ndeɗo hoodere joom suudam ko toon ummi ma femme adorée que j'aime beaucoup et que je respecte beaucoup a faami ko ɗo woni Dakar mais wuuro mabɓe ko Kawel kala nde événement dañi ɓe mbari gayi gueɗal Yahya kam koko yaltata mi yeehi hami natti wodde Agnam Siwol Wuro Siré jaami koɗomi Siwol mais gueɗal Yahya kam koko arata donc je remercie beaucoup les ɓiɓɓe fulɓe kala to mbawi wonde ɓe min mbaɗi remercier ɓiɓɓe fulɓe kala to mbawi wonde kono Yahya joni a arti le retour de Yahya ɗum fotani softede Yahya a arti kadi gartirɗa ko doole garɗa première attaque ma mbimami ko comédie show wonata taw ko ɗo tan e Piindi TV holko jiɗɗa waɗande bandiraɓe e holko woni anniye ma e ɓiɓɓe fulɓe ɓe eyyi wiide tan alhamdoulillahi rabbil alamina par ce que so tawi hande a yaade e sukaɓe aɗa liggido e mabɓe ha sukaɓe hande gonti professionnel gonti international jaaha hande ladde garta baaɗe e miñe sehil ma guiɗo ma wima moɗo ñagoma mbadden émission ensemble ɓe poɗɗa wadde invité ɓe ne keewi mais ka nodduɗomi hollidde ɓiɓe fulɓe Yahya arti Yahya arti e scénario ji mum par ce que mi wona ferade konngol ma ka scénariste ka caméraman ka monteur ka réalisateur machallah ka l'homme 12 métiers kono wiide bandiraɓe tan pour raɓɓiɗa Yahya arti kadi e chaîne o kadi min bismimama ɗo e nder Piindi TV nde wonno Piindi ko télé mo ganduɗa kala ko ina yarna pulagu yesso ko hen min goni ko hen min jahata ko hen min dari donc kadi aɗa jogui ɗo place aɗa heƴa ɗo bisimilla ma ko wona ɗum ko Yahya neɗɗo ne foti tinnade e aduna mum saabu sa huccite neɗɗo wima muɗo yinma sababune ma tahimi ni yaade wittoyde ina haala pulaar ko sababune ma ɗum ne wele ɓernde par ce que min hecci hanke hon suka debbo goto mbo kaldumi vraiment ko wi kam ko ne weli kam ne touche mi no feewi o wiyete ko Oumou Sow muɗo wima merci beaucoup ma chérie kucciɗɗo e ma wima muɗo yinma ko an tahimi haalde ɗemgalam ko an tahimi hay yiilade ni gorko pullo mi wonde e mum nde wonno yiddame ma aɗen ɗum mone mawni Oumou Sow vraiment mi salminima mi salmini bandiraɓe ma e ko takki ma fo o hoɗi ko Keur Massar ɗon kadi calmintumi nenam sehilam hono Ramata Guissé Mabo debbo mo Madina Gounas mi salminima mi salmini ɓesgu ma foof nde wonno yidde ne muusi
mi salmini dennagal Madina Gounass naaɓe fof ɗon calmintumi Penda Thioubou chéri Abou Kébé omonota France ɗo nde mbimo ko Yahya woni invité am hande omo welti hen no fewi mi salminimo kanko yummakko dikko Thioubou Samba Ndiaye Thioubou onon fof mi salmini on Yahya mbiɗa yiiɗi kalna kam holko meeɗi musdema e théâtre Pulaar. Bon, théâtre Pulaar sa namdimama kam holko meeɗɗa waɗede tan ko musma hen. eyyi meeɗmi waɗede ko muusimi ko ganduɗa muusi kam par ce que ɓiyam debbo maayi ala probléme ne muusi kono ne waɗi ne weeli wadde supporté par ce que aɗa andi ɗum ummi koto Allah jomiraɗo joom suudam mi waasi ɗum woni jeewogallam ɗum ɗon fof ko meccal ngal e yidde pulaagu mais nde muusimi woni certaine délégation ngari jii ko mbaɗanmi ko ɓe mbi ɓe jiiɗa ko mbaɗanmi ko donc ha jaraniɓe ƴettude photo jam ɓe mbaɗi ɗum falsifié ɓe jaltini ɗum e internet wiide Yahya koko jeute pour nous ɗum ɗon koko muusimi aduna par ce que so neɗɗo woni ɓiɗɗo duwanaɗo ade darini pulaagu ma ɓiɓɓe fulɓe ɓe ganduɗa hande wona fulɓe hono ma hono am des artistes comme moi bon gari tawi kam moɗo jooɗi e suudam ils sont venus me dire que bon tu es là chaque mois tu jaltina film minen min donki yaltinde film les gens regardent que Yahya et donc ça suffit donc mbaɗi ɗen gueɗe mais moɗo yafnoɓe par ce que kala ko Allah fewni neɗɗo wawa bonnude donc ɓe mbaɗi ɗum ne muusimi ha ɗon wawi hadde mais noon nenam jibinɗomi koko noddudemi wimi ka ɓiɗɗo duwanaɗo est ce que faami a meeɗa huɓɓude fittandam te tamit sa woni jontaɗo mo leñol ngol yiiɗi añɓe ma il faut ɓe gara ɓe mbaɗa perguide ma kono an a perguidta ko haalakara et je remercie beaucoup à ma mère par ce que on moment hande Allah walli kam e waɗɓe ɗum ɓe min dutti hamin ndenni radio nde yii kam e nder radio elle a mis à genoux devant moi à me demander pardon là je dis ce n'est rien parce que Yahya il continue toujours de rester Yahya ko woni Yahya ko Allah waɗi ɗum goɗɗo wawa ittude est ce que faami donc sa namdino kam mi yettota koye oɗon débat et je remercie les Mauritaniens parce que c'est mes parents min moɗo dañi toon koyngal a magama ko wayno Issa Diop c'est mon ami c'est mon frère minen gonduno radio Bosoya Yahya Ndiaye est ce que faami e dendagal ɓe ganduɗa enne hande ko yimɓe ɓe ganduɗa Braza en ko leydi Mauritanie Kadia Ndiaye en ma sœur adorable sa limti a juumat voilà par ce que min ni sa natano e on domaine mi natta hen Yahya mi natatano hen Yahya par ce que ɗum ko ganduɗa wona an tan muusi no muusi leñol ngol fof ha tengti noon e mogoyankoɓe par ce que neɗɗo ko kalɗa ko ina yurmini mi waasi hen nenam mi waasi hen joom suudam mi waasi hen ɗiyam ɗum ɗon fof muusanima kono muusma ko guel ɗo gueɗel et pourtant a handani hen holko ligganiɗa leñol Pulaar te an Yahya leñol Pulaar ne fonno yobdeme goɗɗum taw wona ɗum ɗo ma moni fof noon e hakkille mum e yiyande mum kadi ko aduna wona te aduna ko noon wayi so neɗɗo toñima tan oppit ɗum e Allah jaforoɗa ɗum Allah e nelaɗo mum par ce que toñagde kam wawa hadde ɗo te kadi muɗo wiya hen gueɗel gotel yo yimɓe goppu sarde hunde so boni saretake foti ko moftede kono sarde hunde ha saka walla ha yaaja mbiya aɗa hoyna hen neɗɗo ɗum a wawa hoynude neɗɗo ma tagani anda to taga a jibinani ɗum a muyninani ɗum on a wawa hoynude ɗum wawi hoynude ɗum tan ko Allah tagɗo ɗum o donc ɗon kadi muɗo ñaago bandiraɓe ɓe nde gartirten hakkillaji men surtout enen e koye men eɗen tinnodira ƴeew kiran yo wone hakkude men hayso neɗɗo yii sa vidéo walla photo mo ganduɗa ɗum ɗo oɗo sa ƴeewi ƴiƴam mum ni ganda ko ɓiɗɗo pullo cuura ɗum curdira ɗum Allah e nulaɗo mum mbasa ɗum sarde walla mbasa ɗum wadde partage mais neɗɗo ne heppa ha hunde yalta ha wiya ko min adi hedde ɗum mi heɓa ɗum mi nelda goɗɗo nelde goɗɗo ɗum woni saktima sarima eɗen ñaago Allah yo Allah dandu en hen dandu hen juuɗo kala jokkowo hen ɗam Yahya hoto naate on ɗon demen joni haalanam holko ɓurɗa yidde e ko mbaɗenmi collecteur wona leñol Pulaar il faut pas dire leñol Pulaar c'est pas leñol Pulaar ko mogoyankoɓe hono men donc voilà leñol Pulaar donc on tourne la page parce que je remercie beaucoup le bon Dieu ɓuurmi yidde enen mogoyankoɓe Aïcha
parce que Piindi no o ɗanotako on est en train de dormir et c'est pas normal parce que hande enen mogoyenkoɓe kala guddiɗo télé kala guddiɗo radio kala dañɗo meeting kala ko mbawɗa dañde foof pour daña ko jiɗɗa ko il faut que mbaɗa contacter les artistes sans les artistes rien ne va ok donc pourquoi pas enen jiiden yumma e baaba ɓe mawɓe ɓe Allah acci ɗo addiɓe ɗo koye donc oɗo Abou Diop Hadi Gadio Ablaye Samba Sy Nena Aissata Deme en anani ɓen hannde fof yimɓe jaggaɓe comme quoi koɓe yummiraɓe e babiraɓe sukaɓe dawɓe hen ɓe génération enen mawga en koɓe jaggen ndenden yumma ndenden baaba so tawi aɗa wiya fulɓe yo gon gotum yo taw onon wiyoɓe ɗum ɓe oɗon goni gotum par ce que hasidagal kala to woni yahata donc ɓurmi yidde hannde ko fulɓe e gon gotum yo ndendu gona gotum gueɗel limbel ngel wiide tan Aïcha Yahya arti par ce que nane aɗa totta yeru mais moi je dis que neɗɗo kala ko mbawɗa wadde enen ko mbatten ko neɗɗo wawa yoɓde en ko Allah tan wawi yoɓde en par ce que gona caggal leydi yumma jibinɗomo e sukaɓe mum e joom suudu ma perlo e sal Yahya e Aissa gona hen ne weltinaɓe ne jalnaɓe a wawa yoɓde enen sen mayi faɗen ko Allah voilà donc c'est pour dire que Allah addi ceernajo goto o meeɗi wiide kam o wi minen e seerenɓe ɓe komin mbatta koko gotum o wi kamɓe ɓe jotto ko ɓe mbiya ko Allah wi nelaɗo Allah wi enen noon mbaɗɗen ko domaine goɗɗo gono kalten koko wone e galleji ɗi kolliren oɗo ko bonɗo oɗo ko moƴƴo yimɓeɓe mbawa yebde en mbawa rentade so tawi koko boni mbaɗatno goppa ko boni ko watta wadde ko moƴƴi donc enen dal Yahya wiide alhamdoulillahi par ce que Allah addi moɗo haalanno Piindi TV télé men eyyi te Piindi TV kadi ari e yidde pulako e ballal pulako Piindi TV woodi ko tawi ɗo ko ganduɗa Tafandaw en mahi ɗum ha tolni to tolni ɗo par ce que si on dit aujourd'hui Yahya sur le plan international c'est à cause de Tafandaw que je remercie beaucoup wona an tan wonɓe waɗi créé yimɓe hewɓe nawkuda jalal wali donc ko gorko mo ganduɗa leñol fulɓe kañum ne wawa yobde mo Yahya rewɗon mbaynoɗa kam par ce que réalisatrice men wi heure gasi wayno bandiraɓe fulɓe ɓe bon mbaynirtumi bandiraɓe fulɓe ɓe koko mbiɗa ɗum ɗo émission ko noon wiyete holno émission wiyete comédie show donc won histoire goto mo ganduɗa henne mo ɗiɗi haalde ɗum wayno bandiraɓe ɓe kay jalni ka ko concept o ko concept e jeeya baɗɗiɗo yanata acca bisimilla ar bon koko dañi wuuro woto wuuro koko dañi an a nanani pulaar ne woodi wuuro woto ne woodi wuuro woto ɓe mbi ɗo ko l'islam woni ɗo kala maayiɗo koko ubbeteɗo il y a pas de fadam kaari ara maayiɗo fof koko ubboyɗo ne maayiɗa hen ko nden gubboɗa nde neɗɗo maayi wona min mi suwa maayi taw ok bon joni un jour almami o sehel makko maayi vers 1h du matin o findina tan wiya almami kaari de maayi o wi ha o wi o ummi taw won wutte goto mo waɗano gom aɗa andi carnaɓe mbaɗanta gom hay sa darni tan wutte o yanata o wi ɗum cas o ɓurni ɓe jaggi maayiɗo ɓe gacca janggo ala gubboyen ko ɗum woni ɗo ɓe jaggi maayiɗo ɓe gubboyi haɓe gayni nden ɓe bamuli to ɓe nawiri ko lampa colma nde daña a suwa jibinede ko lampaji ɗi gandani ko pétrole wonata hen mawɗi ɓe jaggi ɓe gari poyi ɓe gubbi ha gayni ilmano no jooɗiri ni mbasin o ko ni waɗi dari omo duwono maayiɗo o omo duwo tan mbatti goto ummi dow wiɗo sarah e nder wutte e mbati o tan wimo cheikh jaggi tan ilman o yini ko waddu he o janggat wa haɓa tawi samba argayi tawi bato nangte makko ka o wi pucci tati dañmi jeewo ƴetto woto lembel ƴetto woto o fuɗɗi wadde miras hoore makko sambo wimo boddede ko ɗo oɗo waɗa sentir malakul mawto ɗo yaltinirta won kam ki ko sikkono woni koye maayde ana wona neɗɗo ɗo natti waade munde tan mbere on ko jayete ko sosowo jajaha wonnode wiide alhamdoulillahi rabbil alamina yettude bandiraɓe fulɓe mi jetta miñam sehilam siré par ce que on woni bibliothèque Yahya Dia kala o woni ko France kala film mo Yahya Dia joui sa noddi siré yaltinte
sire miñam sire miñam oɗo no wiyete ono inde makko MC mi anda MC voilà sire miñam yimo gros voilà c'est un gosse que je respecte beaucoup non neddo parce moƴƴo que chaque fois il parle avec moi min gayna tate o woyani non ko neddo moƴƴo Seynabou Kane en États-Unis d'Amérique ndeysaan e dendagal jiɗɗo Yahya gandagal jiɗɗo Piindi TV dendagal jiɗɗo fulɓe jeeyi koye mumen ndeysaan donc moɗo salmina kala to ɓi pullo woni aduna moɗo wiya Yahya arti ñaago yaafuya yaafima tout le monde wiide so Allah jaɓi yaafo yimɓe fof eyyi so Allah jaɓi mondi ko weɗɗa taw ko ɗo e Piindi TV taw ko ɗo e Piindi TV e Piindi TV avec ma petite sœur Aïcha wan salminde Corée Jam les caméramans si je dis les caméramans après je dis les caméras women donc que je respecte beaucoup parce que kamɓe ɓe jaltata e image kono so yeehi ha wiya Aïcha ne yonta walla Yahya ko watta ko ne weeli c'est à cause de gonɓe caggal ɓe donc je remercie tout le monde moɗo ñaago yaafuya moɗo wiya séram yallah ya ɓeydo noddemi saha fof donc ñaganade Allah fulɓe yo dañ jaam oɗo bone mo addaɗo ɗo yo Allah ittan en ha mbatten haalde tawa en mbaɗani maskuji par ce que mais noon ne moƴƴi e gueɗel gotel yo Allah yaafomi par ce que guila heewi ha joni debbo gatani neɗɗo par ce que nde wonno kunude fof koko mbaɗa ɗum ɗo donc je remercie donno on jarama Allah jarama muɗo wiya on kala e saaha inchallah mo on jimo ɗo e plateau comédie show o hayso wona hayso mi noddi goɗɗo inchallah somo jogui temps tan mo ar joddo ɗo yam par ce que mawnam ko sehilam ko Allah waɗi ɗum so ko wona ɗum ko kadi gila 2021 ari ha joni c'est ma première émission donc mbiɗo wiya on bandiraɓe téléspectateur uji jam ɗi mes meilleurs vœux Yahya wi hoto mi yen battunimo wuuri saabu hitande ɓennude nde welano donc yo ndeɗo hitande ɓuuri welde ɓennude nde tawa eɗen ɓeydi en gustaki mbiɗo wiya bandiraɓe mi salmini on mi juurima on kadi mbiɗo wiya on oɗon jarlo oɗon jaafo so tawi honko haalaɗo koye gandon wona ɗum wonno sago yo jinnom tan ko yo few walla yo moƴƴu mbiɗo yetta noon dendagal équipe technique gonɗo ɗo o hono Ndeye Fatou Massaly ina wonde Thiatou Walo e Amadou Touré miñam Kumbis Babou May Këp miñam ha woni gonga kanko rewe maquillage o mbiɗo yetta noon Saybatou Ba miñam waɗe yam oɗo robbu baɗɗo fayda Saybatou mbiɗo wima merci beaucoup mi weltima habillé nak par Amadou War marché HLM Amadou War ñanti kam mi salmini bandiraɓe fulɓe fof on jarama